kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon hande ko jamma altine hawri ko nogas lewru juillet hitande ujunnaji ɗi nogas e jeegom gonɗen joni ko waktu 11 ɗum noon minuit ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York toon to Paris ɓe jettima joni 6h du matin toon to Dakar e Nouakchott ɓe jettima 4h du matin. Habaruji moɗon e ɗemgal pulaar giɗoɗen ko toon to États-Unis tugnade ko yalti ene wandi ko kamɓe républicain ji ɓe gondi koye oɗo saha joni wallodirde Donald Trump pour ƴewde kadi kalis kewɗo bawɗo wallitorede pour guerre gonɗo hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran ɗum noon tugnade ko yalti ene wandi ko kamɓe sénateur uji e kamɓe kadi ardiɓe congrès hono kanko surtout kanko Mike Johnson ɓe noon baddi borsu ɓe joddima e kanko gardiɗo défense leydi hono Peter Hegseth ɗum noon ko ƴewde peeje holno mbaɗata kadi pour ha kalis goɗɗo dañi ko fati haare wonde toon to hakkude mabɓe Iran ko anda tan oɗo saha joni yiyama e ñalawma wondi ko battude guerre ɓurɗo wonde sophistique ɗum noon ko supersonique kañum horum ne ummi toon to Moyen-Orient toon to geeƴuji goni toon en arti taw ala hay kural gotal keddigal e muɗum ɗum noon noon sibabude ɗum noon ko hiisa wonde ko kamɓe navy ene wayno maɓe jooɗo duuɓi ɗiɗi ɓe mbawa heɓtude dañcude ɗeɗo kaɓirɗe ɓe lumtinta kaɓirɗe ɓe kutori toon to Iran ko wawi wonde fof ɗum ɗon oɗo saha joni kamɓe ministére toppitiɗo ko fati défense en ministére toppitiɗo ko fati ngaalu leydi yantodirde e républicain ji wonɓe toon to congrès pour beele mbala daña budget goɗɗo surtout yanno ɗiɗo missilaji surtout missilaji patriote walla missilaji supersonique kutoraɗe ɗo oɗo guerre beele en mbawa hono men mbawa fewnede ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko administration mo ko Donald Trump o jaɓano ha ɗo gonɗen ɗo o jaɓani haalde wonde ko ene wayni ko mbaɓe mankire kala ko fati kaɓirɗe surtout ko fati ene wayni ko kono dumunaji ɓe yiyama hono kanko Donald Trump e surtout ministre makko toppiti ko fati défense ɓe mbiya wonde ko compagnie ji pewnonoɗe kuuɗe ɗe foof so tawi mbawa fewnude kuuɗe ɗe ene wayni ko pawe mumen kalisaji puɗɗitagol mabɓe guerre oɗo saha joni toon to Iran kadi ko caɗele mawɗe o jogori wonande ɓe sibabude ɓe ngala budget mum e kadi ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe démocrate en eɓe puɗɗima hutorade ɗum pour wiide wonde ko kamɓe États-Unis ɓe naata e guerre mo alana Amérique intérêt e goto e kadi yimɓe tawde kadi yimɓe américain ji puɗɗima mayde hen surtout soldat ji ɗum kadi ko caɗele mawɗe wonande mum kanko gouvernement kanko Donald Trump. Habaruji men États-Unis hande toon to New York kono kanko Zohran Mamdani woni haaluji ne kewi oɗo saha joni en caggal nde kanko hoore makko ƴefti konngudi wi wonde ko o woni koye miijade so tawi kanko hoore makko mo jogui karallagal walla mo jogui doole ɗe ganduɗa wawde nanggude hono Benjamin Netanyahu ɗum noon so ari toon to New York botum Nations Unies mbaɗo humbo toon lewru septembre ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kadi kanko Zohran Mamdani yimɓe hewɓe surtout yimɓe ɓe ganduɗa en e galleji jani koɓe namdimo mbi wonde est ce que ɗum ɗo hande woni hen sibabude kanko haalino guila campagne makko wi wonde ko Netanyahu ari toon alay sago nangue donc o siftini wonde ko Benjamin Netanyahu ko neɗɗo déjà condamnaɗo parcours pénal international guila hirande ujunnaji ɗi nogas ene wayno donc New York kañum woodi mum ene jogui kuule muɗum ko ɗum woni ko ƴewtoɗo saha joni so tawi eɓe jogui kuule ɗe ganduɗa bawɗe nanggudemo kanko Benjamin Netanyahu wonde ko tugnade habaruji gumiri toon de Israël hono kanko Benjamin Netanyahu biro makko wi wonde ɗum ɗo ko mamdani haala ko foof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ala fof ko wawi hen e kadi ene wayno ko haalaleɓe ganduɗa wonnoɓe gouvernement makko kanko Donald Trump ene wayno kadi ko yaltuɓe hen nattuɓe wonde hen joni kono ko haraleɓe ko fate relation ngaji diplomatique walla international mbi wonde d' abord ko fonctionnaire uji garoji New York ɗi ene wayno en jogui ko renata ɗumen ɗum noon ko immunité sibabude ko diplomate uji international e kadi New York ko koye mabɓe soɓe gari ɗon ala hay gouvernement fédéral ko wawi mabɓe saka noon gouvernement local ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha joni haalluji nen kewi kanko Zohran Mamdani o haalani saw est ce que mo nangga walla nanggata kono o wi wonde ko woni koye ƴewde holla karallagal walla hol doole ɓe jogui kamɓe toon to New York walla mairie New York pour wonande hoɓɓe aroɓe ɗon e surtout kanko Benjamin Netanyahu nanggudemo walla wasa nanggudemo ko wawi wonde fof e nder konngol ngol ƴefti kanko Donald Trump ɗum noon jabade jeydenkoɓe wi wonde ko Benjamin Netanyahu nanguitake toon to New York ɗum noon ene wayno ko kanko Donald Trump ene anda ko kanko woni ko défendeur Benjamin Netanyahu o wi wonde ko oɗo so ari toon to septembre e ɗum noon lewru septembre toon to New York ala fof bawɗo nanggude ɗum donc hande ne wayno ko kanko
kanko maire mo New York Zohran Mamdani o wi wonde ko en wayno ko New York en jogi gomu to pirde ko fati karal jogi bi karalagal ko fati deedo nyaawoje kanyumen ko mon goni ko jewdo do sa joni holno me badanta o do ka kanko Zohran Mamdani mo continue hande halde wi konde ko Premier Ministre Benjamin Netanyahu foti o do sa joni ko hodde son to kaso gondo son to la heg dum non ko tonto Swiss Cour pénale international to Swiss. Khabruji men international ko tonto Senegal ngido den tungnade kadi communiqué jaltude nyalome communiqué gumido tonto ngardingu leydi Senegal hono kanko Bashir Diomaye Faye tero wi wonde ko ene wayno fotino e mo lomti hono kanko ancien président Macky Sall e dum non kadi men jokkondiral mabbe ko jokkondiral holli wonde ko bingu yumago holli gande kadi ene wayno beedo dido fofu ene wayno be jogi intérêt ene wawde fodde jokkondir e ciagal ngudo jillu wonde ene wayno ko kanko gardu leydi Senegal hono Bashir Diomaye Faye ene wayno wawi yamirde kala gouvernement makko e kala kadi yimbe mi ganda jeyabe réseau diplomatique à ton de Sénégal yo ngumono daro darde tidde pour belen ba wallude ummanade supporter on candidature makko kanko ancien président Macky Sall dum non ko ton to ardade Nations Unies kanko mo gardude leydi o hedo wawi wiide wonde ko kala yimbe Sénégal nabe ne poti kadi darade ciagal o do candidature e o do candidature kadi ko hunde ne ganda wonande jogoro wonde nafoore pour Afrique pour Sénégal e jogoro wonde kadi nafoore aduna fof dum non ko communiqué gommido ton to gardingu leydi Sénégal postada hande nyande nogas lewru juillet hitandu ujunaji dide nogas jeego tonto Angleterre tungnade kadi ko yalti ton de BBC News hono kanko Premier Ministre kesso hono kanko bietedo Andy Burnham en won sa joni fuddi mo namdi gouvernement makko ne tiskira en hono bietedo Healey kanyum woni sa joni chancellor bietedo Miliband kanyum namam toppitido affaire étrangère e Mahmoud kanyum horum heddimo ton ko bier home secretary dum non ko toppitido ko faati gede leydi dum non siwtin don ton ko kanko Stermayer ko en wayno ko sibabu ni cadelde de jigino e fa dole yimbe gouvernement yaltumen do sa joni wayno ko kambe kanko don Stermayer démissioni do sa joni kambe gouvernement mo Angleterre men dañi kadi Premier Ministre kesso no candidat kanko biyetedo Andy Burnham dum non tungnade commission e wayno ko dum do fo andaka tawolno jokkondiral kanko Andy Burnham jogoro wadi hakkunde makko e Donald Trump kono e wayno ko gouvernement cekkitido kam hono kanko Premier Ministre Stermayer en wayno ko jokkondiral ngal wonano mo jalno fe surtout en jokkondiral ngal kadi ko mbaadi leydel jeyabe otan ata Angleterre jeya hen dedon leydel de ganda kanko Donald Trump gouvernement makko continue felde men sibabunde be ballani mo surtout harede be ngoni tonto hakkunde kambe États-Unis e Iran international hande tonto hare wonde hakkunde kambe Ukraine e kambe Russie no wayno jammanke on kambe Ukraine be mbawi warlaade ken abbo walla ken bura temedde nayi drone non ko be merli dum ko tonto Moscow didon drone aji non tungnade hande ko ngol gumigol tonto gardingu leydi on kanko Volodymyr Zelensky ko ari ko wi wonde dum do ko o ko siftindi yimbe tan wayno ko kambe Ukraine be no continue hande harde be ngoni pour défendre leydi mabbe dum do fon non ari ko ciagalde kambe Russie nabe kambe jamma ko adi dum be mbawi no bombarder tonto Kiev dum no kutri misilaji mbiyata misilaji ballistique dum non ko dum woni do sa joni jam daminode no ara hakkunde beedo habobe ma won ken buri joni dubi nay no wayno do sa joni sibabu ni goto men fof en wato goddo wadi dum on firti wonde ko on dedo daminare en wodi sawo do sa joni wa wonde dum do kadi ari ko ciagalde kanko Volodymyr Zelensky gouvernement kan jogi ton no ciadel sibabu de won yimbe hewbe be ganda démission walla itabe ciagalde kanko Premier Ministre mo Ukraine kanko war makko gouvernement makko Khabruji men international hande tonto Nicaragua tungnade kongudi di jefti kanko gardide leydi Nicaragua dum non gardide leydi gile hitandu ujunaji didi e jeedidi jaalo hande duubi capan jeetan on kanko Daniel Ortega to wonde gen wayno hankadi tonto Nicaragua election aji gonta watto nankati o dum non wiide makko kadi ko dum do fof hadde di election aji ko pour hadde opposition walla yimbe jeyabe parti ji lunde arde jeftude e pouvoir kanko non Daniel Ortega kanko président leydi kono ko jomsude makko woni vice président hono Rosario Murillo ene wayno be mbi o wi wonde ko mabbe liggondire congrès tonto leydi mabbe wawde liggade pour faate luwaji gena hada hankadi wotiji wade kadi ken baara kala ko woni opposition yimbe jaabe lunde hadi makko halde non wayno ko taw jodim ken ona capande jeegome go hetti nyalawmo ya kanko war makko yimi jani dido kongudi woni di o yaltin nyande dimanche ben do en ko way wonde fof dum do kadi ko hunde nde hawani woni parce que yimbe hewbe en kala mbi wonde ko gilo o naati laamu nder gila kanko war makko jefti laamu ge hitande ujunaji didi jeedi en wayno ko démocratie tonto Nicaragua biko ko beedi yaru ciagal ko wonde fof fodo déclaration kadi ko déclaration kesso kanko Daniel Ortega gardide leydi Nicaragua
habruji men international hande hono kanko ancien président Macky Sall a cagal jillungo wadi ton to Sénégal e ton to Gambie no wayni ko yettima ton to Russie adum non tungnade kongudi hakkunde kanko ancien président Macky Sall e ministre to prix ko affaires étrangères mo leydi Russie hono kanko Sergei Lavrov kambe Russinabe be kedima hono kanko ancien président Macky Sall programme mo jogi ko fatine ardade Nations Unies kambe be posi condition ngaji mabbe dim jidi candidat jiddo ardade Nations Unies holko foti wadde pour habe jabandu ko wonde fo en wayni ko kanko Macky Sall ko o wonde ko haaldi o yewtidi ene yimbe Russinabe gede kewde ni gede cohlade aduna cohlade pour odo organisation belen waawa wadde liggey mudum si ko wonde fo wonde ko kanko Macky Sall waawi yettinde kadi programme o jogi pour ko fati ardade dum no siftin don tan kanko Macky Sall e kanko kadi Umaru Ambolo ko kambe ngumidi Gambie e avion privé pour yaade son touriste waawi wonde fo e siftin don kadi ko dum do fo kadi ko ta ko ande kadi altini hono kanko président mo leydi Sénégal Bachir Diomaye Faye kanko war makko officiellement o yamiri kadi o jefti o wi wonde ko Sénégal na fof gila e laamu ngu ha e organisation ngaji gondi fo yo mbat hen dole pour supporter mo kanko Macky Sall e candidature makko wonde secrétaire général des Nations Unies. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jiwol Sare ma jokkodiri joni joni Tidiane Niang bisimilla e coftal balɗe. noon tigi musidɓe tedduɓe tiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jabanten ko to diwan mo Térisamour to wuuro Zouérat tinama hande altine puɗɗogol pottitte playoff super 2 hitandu ujunnaji ɗe 25 hitandu ujunnaji ɗe 26 ngam équipaji ɗiɗi monte première division championnat mo leydi Mauritanie hitandu ujunnaji ɗe 26 hitandu ujunnaji ɗe 27 e nder oɗo playoff en tawi hen équipaji jeetati pecci koye doge ɗiɗi dow poule foof en tawi hen 4 équipaji ɗiɗi ma montu championnat mo leydi Mauritanie hitande fande e nder ndiɗon mbaɗi ko fate guddidgol oɗo tournoi hande uddidi ɗum ko Wali Moussaïd mo diwan mo Térisamour wondude responsable e fefrim tawte to diwan mo Térisamour potel garwanigal ngal kippu ASC Kedje kañum heeɓi polgue yesso kippu Arc en Ciel mo Sehil Babi taw ko loggol gotol e ndiga deuxième heure kippu ASC Garde National kañum heeɓi fartange yesso kippu FC Aïdis mo Bogué taw ko loggitate loggol gotol pottitte playoff ma jokku ñalawma janggo 22 lewru juillet hitande ujunnaji ɗe 26 première heure FC Barakna ma hiwdire kippu FC Tamoud deuxième heure kippu FC Académie ma hiwdire kippu FC Asaba on équipe nationale mo leydi Mauritanie sukaɓe yaroɓe duuɓi 20 ɓe jettima kiiɗe hanki to province Valence gam tawtorede tournoi international cotif hitande ujunnaji ɗe 26 puɗɗiɗo ñalawma hande 20 ha capantati nduɗo lewru ndu gonɗen hono kippu Espagne yettima kiiɗe hande to Madrid ɓe jaɓɓamo jaɓugal payidingal caggal nde ɓe nowi coupe du monde kiiɗe hanki e yesso kippu Argentine taw ko logol gotol e ndiga classement FIFA yalti ñalawma hande ardi ɗum ko kippu Espagne kañum woni garwanijo ɗiɗaɓo ko kippu Argentine tataɓo ko kippu France nayaɓo ko kippu Angleterre joyaɓo ko Brésil Maroc woni première équipe africaine jogui ko 6e position Portugal kañum woni 7e 8e ko Belgique 9e ko Pays-Bas kippu Sénégal kañum woni 18e sur le classement mondial équipe nationale mo leydi Mauritanie kañum woni 113e kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare to mbawi wonde foof Tidiane Niang jara musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Wol Sare ko ɗo tongi meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam